hettiyankoɓe Ayaw Piindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama kala to gonɗon e dunde Baba Adama he min calmini on min juurima caggal ɗum ko bismade on e yewtere men Paamen pamminen yewtere Paamen pamminen nde gowɗen ardude walla nde gowɗen huccodirde e kala yontere tawi kadi ko yewtere nde ganduɗa ko yewtere rédaction nde ɗo yewtere hande woni toɓɓere meɗen e jeegoɓire e nde yewtere Paamen pamminen arde o humpidde on walla kadi rippude eko yowiti e actualité mo ganduɗa kañum woni yontere e nder yontere nde Paamen pamminen hono no gowruɗen ɗum ni tan ene ɗowana en ɗum debbo mbo jaara e jammule Halimata Dia caggal yettude Allah julde ene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti jignaɓe ɓe kono kadi en ñaganima ɗumen nde Allah ɓumnata qiimumen kañumen e mayɓe julɓe kala en jetti bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV tengti e wattuɓe hakkillaji mumen e nde yewtere Paamen pamminen en jetti gueno noon nde o hokki en fartange e sembe ha mbawɗen kadi artude huccodirde e bandiraɓe meɗen no gowɗen ɗum waddini e kala yontere hande kadi eɗen jaadi e terɗe rédaction ɗiɗi ɗen goni Elhadj Abbas Sarr mbo gowɗon hankkadi Ayaw muɗum e nder yewtere nde ha kadi e Piindi Média kono kadi wondude Adama Diop mo ganduɗa kañum nekkon noon en calmini ɓen heɗɓe to banggue caméraji to hono Abouba e Djiby Dieng ko adi foof haade men natande bundi yewtere men no gowɗen wadde ni garen e toɓɓe ɗe ganduɗa ko toɓɓe ɗe cuɓiɗen kadi gam yewtidde hen e bandiraɓe ɓe en calmintu taw ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɓe ndenduɗen plateau ɓe woni Elhadj Abbas Sarr e Adama Diop ko adi foof Elhadj Abbas Sarr kañum heedi junggo men ñaamo Elhadj Abbas Sarr mi salminima mi salmitima Halimata Dia mi salmini aussi notre frère Adama Diop en calmini technicien ji men mais également en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Piindi TV kala teɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartan kala ko mbawɗen yewtude émission wawa nanede wawa famede comme no mbiruɗa ni émission Paamen pamminen ko noon Elhadj Abbas caggal mboɗo sikki mata woni jonte ɗiɗi ko mbayruɗa Paamen pamminen Paamen pamminen yewninom min ɓuuri yewnude Paamen pamminen nde wonno ko émission baɗɗo fayida sa ari hen sago ma tan ko yidde yaltinde ko dañɗa ko famde ko noon yeeɓiyankoɓe ɓene kañumen ko noon machallah mboɗo andi ɓe jewninoma Adama Diop gorko mbo horko ƴere a salminama a salmirama debbo pullo debbo mo jareguel min beltanimama no fewi e ɗowo ngo kadi e yewtere nde ganda bandiraɓe foof ene namdo ɗum no hanniri ni henne nde wonno haɓe keeɓa hen tigui rigui famamuya no ɗum noddirani Paamen pamminen koma pamɗa ha tigui rigui garɗa kadi famminde en beltima hen kono sa wi Elhadj Abbas yewtere nde yewni ɗum mbiɗa sikki ko min ɓuuri par ce que mi wayri yewtere nde no fewi no fewi no fewi te kadi ko weltare mawde wonanimi hande kadi arde no a ari en force inchallah arde force mawɗo sembe timmuɗo ɗum nandata boom Adama Diop gorko mbo horko ƴere ɗum ɗon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV oɗon jeeɓa yewtere moon Paamen pamminen Paamen pamminen toɓɓere walla yewtere jeegoɓire hande ko adi foof toɓɓere men adande ko parrainage dawal gadanal ngal ɓennama en ji heewiɓe ganduɗa ina jeeyano e on parrainage mbaɗino déposé ko yowiti e caution ngaji men kono kadi parrainage men jurnitama kono de ko ɓuuri hen hewde koko riwta ha wawi ɓennude tan ko fodde nogas e goho ma en gar e ngal ɗon dawal tawi e nder ɓen ina hen rewɓe ɗiɗo on woni Anta Babacar Ngom wondude e Rose Wardini ko wona ɗum ko en ji kadi ko heewi kadi yiyama kadi e nder on parrainage caggal kadi nde ɓen diwta dille ɗe kewi no fewi caggal ɗum toɓɓere men ɗiɗaɓere nde ko alhaali on biyeteɗo Ceerno Cissé mo ganduɗa kañum ne jeeyano koye ɗin candidat kono Allah waɗino o fawa jungo tawi jeeyi sababu o ko addudembo liste député ji ɗi ganduɗa rewani e lawol o happanama lebbi 6 ɗi ganduɗa o leloto ɗum kono kadi ina wondi e amande tolniɗo e ujunnaje 20 sen ɓenni ɗon ma en gar e jewte IPF woni Union de la Presse francophone ɗo e Dakar ganduɗa woɗi balɗe tati saabu noon ko ñande jeenayde ha ñande 11 ko ñande hen nden yewtere joofi ɗo ñande nde joofata nde noon Amadou Ba mo ganduɗa kañum woni gardiɗo jagorɗo o kañum ne tawtoronoma ɗum ha woodi ko haali hen
kono kadi en ji ina jeeya kadi actualité e nder ndeɗo toɓɓere ko yowiti alhaali on biyeteɗo Babacar Fall Diaydiyanke bannoɗo chronique muɗum ha addi haalaluji kewɗi kona ɗum ko plaintuji ɗi ganduɗa kollitama wonde heewi e mayirɗe yontere nde tawi koye alhaali donné mobile protection donné mobile e ndeɗo mayirɗe hitande e heewi no fewi ma en dippu hen caggal ɗum battidirtoɗen koye kabaru mo ganduɗa hande o neɗɗo wawa haalde kabaru tawa haalani hen neɗɗo wawa haalde actualité ɗum ne koto mbawɗa wonde fo e aduna he tawa haalani ɗum woni holɗum to banggue coftal ɓalli on paami ko kan o woni kan 2023 sikki ala eɗen gandi ko hande tigui oɗo aset oɗon kan uddita tawi leyɗele Afrique kewɗe ine jeeya hen ɗum noon ko ni woni toɓɓe men paamen pamminen ko adi foof garen Elage Bassar parrainage o joofi walla daawal gadanal parrainage o joofi ɓen subtaɓe goni fodde nogas e goho heddiɓe ɓe diwɗama holno jiiruɗa fanno o caggal nde gasi en jigulali e luukali keewi ko ɓuuri hen hewde e riwtaɓe ɓe mbi ko wonde kañumen de ɗum ɗo rewani lawol kono kadi wonɓe ganduɗa kañumen jeehino ni deuxiéme tour garti fewnitama ha fewniti woodi hen riwtaɓe woodi ƴettaɓe oɗo saaha nogas e goho ina ɗamina ko kañum en goni subteteɓe wonde ko kañum en poti yaade caggal ɗum faye e dawal gongal ko noon Halima Allah jarama aɗa andi parrainage ko wayi tan kono seggude ni eyyi sa ƴeewi comme par exemple hande ko déclare no ko wi wona candidat ji maɓe tolni 1.6 aade kañumen arno vraiment hollide en jewtini ɗum ɗo ha mbiɗen ni c'est comme si Sénégal na ɓe jaggani au sérieux ko gandanɗa hoore ma ko kañum woni poste présidentiel par ce que poste président ene wayno kañum woni poste ɓurɗo mawnude e nder leydi meɗen en ngala poste gonɗo dow poste président donc fonno wonde quand même fotano quand même yettade e oɗo fonno mais kadi Allah ko moƴƴi quand même nde miiji parrainage systéme parrainage o pour min waɗi kam yawde systéme parrainage o so waɗanoko ma yi neɗɗo fini subaka ara wotte ronko gaynude itude bulletin ji ronko gaynude itude bulletin ji donc ndo parrainage o waɗa alay saago sippiro jiiɗa foof noon ɗum wodata henete ay moniɗo kañum ananta mukken haala kono monaɗo kañum ma feere fof feere ma yaltu wima e wonde ko ɗum ɗo waɗimi yande alay sago mais c'est très normal aussi alay sago dokka yimɓe argument tournoɗa e nokku kollita yimɓe ko ɗum ɗo watma yande donc ɗum woni jeeya ɓe mbima komin hujjaɓe ɓe mbima komin waɗami ni ɓe mbima komin waɗami ni alors que c'est vrai no wawi taw neɗɗo hay hunde waɗani parfait ala fof ɗo jaata boom e systéme parrainage walla ɗum ɗo électoral tawa affaire on waɗi parfait à 100% wawa wonde alay sago woodi ko ngakki woodi ko ɗumen mais waɗat amélioration ngaji quand même ko ɗum jiiɗa an ko waɗi amélioration ngaji ɗi ganduɗa machallah ha yimɓe ɓe mbawi yettade ɗo jetti ɗo si so par ce que wanan amélioration ngaji en jetta ko ɗo jettiɗen ɗo hande sa yi hunde segga par ce que déjà e nder 2016 candidat ji winoɓe candidat wannoɓe déclaré koyemen candidat ji mais après finalement ko hedde 99 93 mi battidi déposé e nder 80 e nder capanɗe jeenayi e tati ɓe a yi sami a heddi nogas e goho mbeɗe wiyanno ni ñande hanki mbi sikka mbeɗa haalano ɗum e émission amen o mbimi fuɗɗiri ko 1.6 ari e capanɗe jeenayi e tati wattidi e nogas e goho te koko seggete soit par seggede ko yeeso faya soit taw gasde ɗum noon ko wawi hen wonde foof kam e ɓena e golle ɗe kadi conseil constitutionnel nani hen machallah eɗo e balɗe daɓɓe tan maɓe gar gam addande yimɓe liste mo ganduɗa ko kañum woni liste officiel mo ganduɗa ko kamen garata gam ɗiɗon sumgoji kono kadi ha hande won taaɓe keddiɗe gam ɗiɗo sumgoji lefol laamu Adama Diop alhaali oɗo parrainage holno jiiruɗa hande ɓen ɓe ganduɗa kamen goni seggaɓe ɓe mbiya wonde kañum en de woodi ko ngakki hen eɗen gandi wonno ko tirage au sort o ɓe dokkama deuxiéme tour ɓe jeehi ɓe garti kadi woodi e mabɓe kadi samɓe ha heewi ha heddi ɓeɗo nogas e goho e nder ɗum en jii hay wonni ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni samɓe ɓe won waɗɓe collectif des 27 woni ɓe ganduɗa ɓe ko kañumen jeeya e samɓe ɓe mbaɗi collectif mumen gam wadde dénoncé mbino mbaɗa recours aji mumen eko nandi hen an holko pamminta en e oɗon fannu eyi a jarama debbo Pullo jarnima kadi Abbas no mbiruɗani ni henne tan e o saaha kam ko hunde nde ganduɗa ene jiiɓi no fewi e haqqillaji Sénégal naaɓe guila to wonnoɗo ha to yettiɗo henne
ɓen ɓe ngannduɗaa ngoni nogas e goo ɓe ngannduɗaa ko ɓen ngoni ɓennuɓe e oɗon contrôle mo parrainage e ndeer heen noon no mbiruɗaa jooni ni so tawii tan en ngaran e namdal ma directement ɓen ɓe ngannduɗaa ko jaggaaɓe ɓe wiyaaɓe DEP e nana ƴeewa ɓeeje e peccorde e kañumen e waɗde dénoncé wonde fichier o feewaani systéme o feewaani to baŋnge informatisation o ɗum fof ene foti yurniteede kadi ɗon ko huunde nde ngannduɗaa ene hawnii seeɗa hay ɗon mbiɗa sikki so tawii haa jooni Sénégal ene haalne haala e oɗo aduna mo wonɗen ɗo systéme informatique ene jogoo caɗeele ko faade e baŋnge élection ŋaaji ɗon ne kadi ko huunde ngannduɗaa ene foti yurniteede no feewi no feewi ɓen ɓe ngannduɗaa ummiiɓe ni mbi wonde ko wonde haa mbaɗi cosii ni wiide wonde dokali benno joofaade ni benno coalition gonɗo ɗo heen noon mbiide enen jokkita ɗumen so tawii en pirtii ɗum e pulaar e ndeer heen noon en nganndi kadi o mo ngannduɗaa woni Bougane Gueye so tawii en mbaɗii cité innde makko ko kanko kam o arii heen haa wiide wonde ene jaranimo huunde fof haa woɗo régime gonɗo ɗo ummoo ɗon en naniino Aly Ngouille Ndiaye ene haala heen kono nde ɓenni wayno kañum ne mogginiima jooɗiima ni kanko Aly Ngouille Ndiaye o woni ɗo premier ministre o waɗino ɗo organisé des élections e ministre de l' intérieur jaafoɗon o waɗino organisé des élections wonko anndi e systéme he ko heewi haa o haali heen o wi ɗon noon tan paamata debbo Pullo geɗe ɗe ene kawni so tawii arani e ma tan feewani e ma tan wodan no jiwɗa kono kanko o haali ɗon kam faamoɓe ma mbaw faamde haw wi wonde il faut ko yimɓeɓe mbaɗa heen yurmande seeɗa ƴeewoɓe ɓe wona erreur fof waɗe considéré wonen erreur aji yimɓe poti ko muɓɓude guiri mbasa wadde ɗum considéré ɗum Aly Ngouille Ndiaye haali ɗum ɗon donc ko yidde andinde tan toon to 7 sages to e conseil constitutionnel kala représentant gonɗo ɗo tergal e nder leydi ndi nan toon société civile an anndi ko gonɗa koye hollum kamɓe fof aɓen toon donc mbiɗa sikki so tawii ene waɗa caɗeele ko kamɓe fof ndendi mbaɗi caɗeele ɗe te mi sikkani ɗum so tawii ne woodi kamɓe fof ndendi caɗeele kono a sikkani so tawii ine woodi en tout cas enen kam ko mbawɗen wiide tan ko jiiɗen ko ɗum mbawɗen haalde ko woni ko nder ko kamɓe ɓuri ɗum anndude kono to baŋnge fichier o ko wiya heen ko wonde wonko laaɓani heen so tawii wiyama oɗo électeur de kañum ala e nder fichier o ɗon min sikkumi ko probléme nan ɗon caɗeele nan ɗon wonko foti yurnitede heen wonko foti ƴeewede heen ha heewi sabu neɗɗo kam ganduɗa nane jogii carte muɗum électeur nana jogii carte d'identité muɗum waɗi fof muɗum waɗi carte électeur muɗum so tawi wiyama hannde ala e oɗon fichier ɗon caɗeele nan ɗon kono kadi haalima aɗa anndi ɗon jaafoɗa en fait ne ɗesi hawnade ɗesani hawnade par ce que ene waɗi ko wiyete ko omission ene woodi par ce que aɗa yi neɗɗo rondo carte mum électeur ara ha yetto e bureau taw wiya comme par exemple an Halima gottake bureau 3 walla bureau 2 a faami ɗum woni caggal carte ma wona ngara e bureau 2 centre ma centre de vote ngara e bureau 2 tawa indema ala e liste ɗa indema ala ɗon voilà ɗum woodi ɗum yam eyyi ɗum ɗon fof koye caɗele jeeya ça dit ko ɗum caɗele effectivement caɗele ɗe ganduɗa hoorema e quand même e poti quand même hande Sénégal e fuɗɗi ɗum yewtude ko ɗum woni ko jinmi wiide ko ina foti yurnitede saabu sa ƴeewi ɗon ɗum ɗon ko erreur aji ɗi ganduɗa ko poɗɗi yurnitede normalement an so tawi an carte électeur ma ko oɗo bureau woni hen sa yeehi to bureau to ko indema ka poɗɗo tawde ɗum toon liste dans les normes indema foti tawde ɗum liste walla au contraire sa tan ɗum e liste on ɗon salle tawa ɗum quand même e nder saluji gonɗi ɗon e nder centre o e nder oɗon centre mais ngara centre o fof indema won ala hen te taw ko on ɗon centre poɗɗa waɗde tolna ɗo to baŋnge karalle kese to baŋnge kutorɗe e ko nandi hen vraiment yimɓe poti dépasse ɗum wadde ɗo dépassé kono kadi ɓen ɓe ganduɗa kamen goni heɗɓe ɓe dawrugol ngol Adama Diop haali joni hen sahaji Elhadj Abbas Sarr nani e to baŋnge laamu ngu nani yaadi kala ko waɗa ina yaadi hen kono so tawi a ummima toon a iwi toon soit ka diwaɗo walla ko an yaltini hoore ma tan hankkadi ni mbiya aɗa adda telɓe goɗɗe ɗe ganduɗa an e hoore ma a yino ɗum pawɗa hen koyngal ma ko ɗum woni dawrugol leydi ndi c'est pourquoi sa ƴeewi joni ko wayno Abdoul Mbaye woni ɗo premier ministre sa ƴeewi Souleymane Ndéné Ndiaye woni ɗo premier ministre Mimi Touré woni ɗo premier ministre donc min Boun Dionne mais mi ronki famde Boun Dionne kam yawti déjà kañum hayde kala nde kañum ni yaltini koyngue seeɗa mais
kañum woni probléme o tan woni probléme o tan so tawi jomum numbimam nane ay sa aɗa sippire sa liɓama tan aɗa andi nafanno tan ko kamɓe tawa gonga o go fof ko kalɗo gonga o so yonti tan haala soit a ƴettama walla a ƴettaka fof ko wawi hen wonde fof an haalno gonga o yaadi sa woni au pouvoir comme ça woni à l'opposition voilà ɗum noon en ɓennat nde ɗon toɓɓere en jaltata sumgoji ɗi ha laaɓa saabu toɓɓere wonde nde paaɗen nde ko alhaali o biyeteɗo ceerno Cissé mo ganduɗa kañum ne dañi caɗele kewɗe sababude yidde mum wonde candidat yeehi nawi to parrainage to liste député ji ɗi ganduɗa on liste ko liste kawniɗo maro ko Sar yetta walla Sow walla an walla Ly ko wawi hen wonde fof kam ko liste kawniɗo tan caggal ɗum kadi en nani haala hay haala caution o waɗi caɗele Adama Diop kanko ɗum fof e waɗ noon ni o haali o wi kanko wurtunomo hen tan ko kanko ko yo won candidat tan à tout prix beele ɗum Adama Diop hande o ɗo yettoɗa hen ɗo o dumbama fodde lebbi 6 ɗi ganduɗa ko ferme wondude amande tolniɗo e ujunnaje 20 vraiment ɗon daɓɓikinoɗen tan mbasen yañnade hen no fewi juste garanmin ɗon tan e to konnguli to e yeeso procureur konnguli ɗi haali ɗi ɗon kam vraiment ene hawni no fewi kadi ene foti ƴewtede exactement ko haali ko wiide wonde kanko ko je suis candidat de Dieu ko Allah nulimo yo won candidat o kollaɗo ɗum o yii ɗum addinimo yaade on wona candidat donc ɗon ko haala mawko woni ɗon ko ganduɗa min hooram waɗi kam dépassé aron kad hay famde ɗum ɗo sa liiri ɗum aron kad ni famde ko yiɗiɓide ɗon ha wadde hen fraude ina wona hakke 13 député ɗon aɗa andi a yawani yiitede sino kam ko parrainage citoyen d' accord kono banggue député ji ɗon mi sikkani sene yawa yaade a sikkani sene yawa Elhadji Bassar garami ma ko to banggue amande o e banggue ko dumba ko happana ko no jiruɗa ɗum ne heewi walla ina famdi no fonno ɓurde ɗon famdi ha ɓurti franchement dit en famdi d' ailleurs kanko ko jawiɗo yimɓe wona ɗum ɗo yewi de o yewi Sénégal ndi ɗon ɗum woni kalannoam nan mbimi holno amnirto président poste président woni poste ɓurɗo mawnude a faami kala gummiɗo ŋaño teppe wima mbaɗa yiɗi wonde candidat c'est pas aɗan ɗum joni aɗan ɗon en waɗa référé aɗan ɗon en tout cas wona en waɗi to mbiyatma ɗo jouir de ses facultés mentales ɗon kadi yo ƴeew mais est ce que n'importe qui tan so ari wiyatma comme candidat yimɓe jaɓan ɗum c'est ça toon woni probléme o ko woni kadi que holno min en mbeɗa manque famde holno famnirto bom kanko ara tan o adda parrainage député ji parrainage des élus a faami o suɓo on ɗon o adda 13 députés mais ɗum ko falsification on ɗon falsification so tawi o dumba hen ko lebbi 6 so Allah min de wax dëgg yàlla min mi yiɗnamon bonande kono en famɗi lebbi 6 ujunaje 20 ɗum gummiɗo fof ma wat ɗum janggo ma goɗɗo wattu ko ɗum ɗon jinnomi uddirde fonno ko waɗede ha hiisa ha tengta tawa janggo e jaam so Elhadji Bassar ummima to wi ne yiɗi wonde candidat ma ƴewto no moƴƴi ko waɗata ko haade muɗum wiide ne naata e wiide ne wona candidat par ce que wonde hoorejo leydi yawade Sénégal na fof ƴewto en kaali ɗum ɗo en kalti ɗum ɗo e Paamen pamminen eko yowiti e ngol ɗo cuɓogol walla ngol ɗo jeeygol e ƴamal lefol laamu kono ɗum kalten koye assise mo ganduɗa walla mbiyen jewte ganduɗa mbaɗi ɗo ɗum Adama Diop ko toggi 9 nduɗo lewru gonɗen ha ñande 11 nde ko ñane hen joofi e nder ɗum en jii ko heewi yewtama hen tawi ko ɓen jandiyankoɓe ganduɗa koto banggue tubankore tawi nde ɗon fedde ko union de la presse francophone waɗama ɗo e Dakaru hani on Amadou Ba gardiɗo jagorɗo o tawama uddugol ngol woodi aussi konnguɗi ɗi o haali faade e ɓen jandiyankoɓe holko mbawɗa famminde en hen surtout kadi nane vraiment waɗi hen papier e nder kabruji meɗen aɗa humpiti ɗum no fewi holno jiiruɗa Amadou Ba no haaldini kadi e situation mo gonɗen o e oɗo saaha to banggue jandiyankoɓe e dawrugol ngol surtout noon a jarama Debbo Pullo ko kolol capanɗe joyɓiwol 50e édition tigui rigui partangue lamorgo leydi Sénégal jaɓɓade ɗum no mbiruɗa e ɗeɗon balɗe vraiment duumiɗe ko adi foof haade men arde e guddugol ngol en gandi e haalullaji kewɗi haade Amadou Ba hooreji leydi ndi yehino e udditgol ngol konnguɗi ɗi suɗno toon ha addi vraiment haalullaji kewɗi hakkude makko e eɗen mbawi wiide jaydiyankoɓe e jogo e jaydiyankoɓe
ko ɗon ni omo ganduɗa haali nane e gardidi omo ganduɗa woni Fall Babacar Fall mo RFM joguiɗo yewtere witende Dakar matin RFM matin so tawi mi jumani ɓe jii wonde vraiment chronique mo waɗi hen o gam jaftade président Macky Sall addi haalulaji kewɗi noon en jii kadi presse o nene fuɗɗo darade ene waɗa solidarité wonde wallude par exemple collègue mumen walla yaade adama a waɗi anticipé e Babacar Fall o a aranno e Amadou Ba konnguli makko d'accord Babacar Fall o ko hen jeeya mais a waɗi anticipé si joni wanden garen tan e guddugol ngol se garti hen no mbirɗani ɓen jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa rendinɓe ɗeɗon leyɗele kaloje France vraiment ko heewi haalama hen e guddugol ngol noon en teskima hoorejo jagorɗo o arti surtout e wasiyade e haaldude e ɓen jaydiyankoɓe wiide wonde yoɓe mbattu haqqille kala ko faate alhaali ko addata filinnaji jaydiyanke yo tinno rento ɗum ɗon jaydiyanke kadi yo rento ɓen ɓe ganduɗa ko añɓe entre guillemets les ennemis de la vérité no haalde ɗum añɓe gonga ɓeɗon ne kadi ɓe jiiɗa gonga donc yo jaydiyankoɓe ndento hono ɗeɗon perguitte par ce que addina mo wiide noon e tongude tan jaydiyanke ko kañum woni ko kañum tambi ko wiyete jaam ko e deyre leydi donc jaydiyanke wona hen sara ko neɗɗo mawɗo hen ko catal hen mawgal en tout cas o waɗi hen wasiyaji mawɗi kono kadi o holliti hay kamɓene ɓe ganduɗa wonɓe laamuji ɓe haɓe jogui hen rôle uji baɗɗi important ɗiɓe poti wadde to banggue démocratie eko way noon noon eɓe jogui hen kamɓene banggue ɗe so tawi ko gonga saabu wi que no leydi ndi yirani e oɗo saaha to banggue ko gonga jaydiyankoɓe yo kormo kono kadi ardiɓe leydi ndi kañumen hoto mbi tan dilluɗo foof mi faɗɗa dilluɗo foof mi tappa yana ala ko gonga hande wonɗo leydi men ndi tolni jaydiyankoɓe hankkandi batti nattodirde élage e dawriyankoɓe ko fotano ko wonde saabu jaydiyanke wonko foti wonde rôle mum wonno foti jooɗorade wonko jangguina ha heewi surtout e nder dawrugol ha tengti noon kadi e dawrugol leydi men oɗo saaha ɗo tolni ɗo Elage Bassar mi ara tan directement e faade on Babacar Fall haaluji makko e faade e président de la république en jino haaldi ni addi haaluji ha addanimo hen menace de mort e konngudi ɗi ganduɗa ko kantoriɗɗe e ƴettoje e foof o heeɓi ɗum hen sababude sutudemo konnguɗi ko yiyande makko ko analyse makko o waɗi hande o wonɗo tolni ɗen eɓe jaydiyankoɓe hakkude mumen e laamuji caɗele nan ɗon aɗa heewi yiide hen sahaji jaydiyankoɓe woda ko kaali laamu ummo walla woɗɓe gummo daro jaydiyankoɓe ne daroro banggue kono kadi hakkude laamu e jaydiyanke ne heewi saabu en jii hakkude laamuji ɓennuɗo ɗi sa ƴeewi ko wayno Sud FM e ko nandi hen hay Abdou Diouf en Ablaye Wadde en ha e oɗo président Macky Sall foof waɗi teskuyaji ɗi ganduɗa wonko mantini e jaydiyankoɓe holko mbawɗa hen famminde an eyyi mbawten hen famminde tan ko aɗa andi sa woppi place ma tan ko place janan jooɗoɗoɗa aɗa andi jaydiyanke en jogui tan ko waɗɗi ɗum en jogui ko waɗɗima c'est vrai an waɗɗima ko ɓuuri ko waɗade woni yahay ɗaɓɓoye kabaru ganduɗorma en laaɓi car ɗo coggata ɗum ɗo totta yimɓeɓe ha mbawa hutorade mbawa naftorade kono an joni so tawi comme par exemple jaydiyanke hande liggey mum walla rôle mum ko rôle mo ganduɗa hoorema ni ko ɓuuri ko sofde e banggue politique par ce que min politicien mi sofnani ɗum mi sofnani politicien hay banggue goto mais en waɗi min mbeɗa heewi inde ɗum politicien positif et politicien négatif so tawi comme par exemple an annima walla yiddema foof en tant que jaydiyanke ɗum cuɓiɗade annima yiddema foof ko wadde grignoté walla bonnude nguru halima so tawi ko ɗum ɗon bon vraiment que min pour min mbiyanmi ko jaydiyankoɓe ɓe mbaɗi échoué e ko ganduɗa hoorema ko ɗum ɗo fonno wonde darde mabɓe joni noon comme par exemple hande Babacar Fall gonga waɗa sahaji aɗa foti won jiita hunde aɗa foti ɗum haalde walla aɗa foti ɗum wadde dénoncé ɗum ko hunde waɗɗinde kono so tawi an mbatta ko dénoncé a ɓeti ɗum e ko jogori ko jibnande leydi ndi beela an ene waɗɗe ma yaade waɗɗema afanani ɗum haalde donc poɗɗa quand même ko ƴewde façon foof num gandanɗa hoorema deƴere walla jaam ene foti wawde arde leydi ndi par ce que leydi ndi so jaam woni hen an jaydiyanko ko an ette ɗum tinde wadde noon ɓe potano vraiment min kam vraiment yiyandam min
mi yiyani fof holɗo jaydiyanke jogui droit walla jogui vraiment haqqillantagal yiddi ko ganduɗa ma kala kene bonna leydi hen gabbitoɗa kala ko fewdata ko leydi a wiyaka wata ŋiññum kabaru pusowo leydi jarani haalde moƴƴi ko yimɓe gabbito tigui rigui e ko foti ko ɗumen ha tengti noon e ñingde surtout comme par exemple Babacar Fall jaaha ha mema comme par exemple cuddiɗo hoorejo leydi ndi ganduɗa hoorema hay hunde ni nawrani ɗum e ko haaletno ko sa addi ɗum hen ko haala ka yahata ɓoye natto wonde haala jaydiyanke e ɗum ɗo mais wontan ko haala gokka ko ganduɗa hoorema ko addata ko fitinaji te taw fotano wonde te kadi hande gonka leydi men ndi en tollima ɗo ganduɗa hande ko addi fitina e nder leydi men ndi min mbiyami kono yaawi tenki to banggue jaydiyankoɓe par ce que hande a haala ɗo joni tan wodano wattira haalde noon wayle noon waylire noon saka noon nde kalɗa ko wawi hen wonde foof jaydiyankoɓe won hen kam ɓe ganduɗa kañum en vraiment en jonnata wonno e darde mumen kono kadi won e jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa so tawi ko gonga nana daari no poti darorade ni nana kaaɗi ɗo poti ɗo hadde nana kadi mbaɗi respecté ko jangguina ko sarɗiji jaydiyanke ko wiya hen ko fof nana mbaɗi ɗum respecté ha foti kono noon won hen kadi ɓe ganduɗa so Allah ne jawta diɗono probléme men hande caɗele men élage il faut ɗon kadi haale par ce que hande o aɗa yiya hunde ni ko ganduɗa aɗa foti ɗum haalde tawa tigui aɗa andi ɗum ɗo aɗa jogui droit haalde ɗum kula haalde ko je sababu o ko sa haali comme par exemple a haali ko fate laamu ngu a yii o Babacar Fall ko heeɓi hen ko soit ko haali ko koko foti wonde walla ko fotani wonde kono a yii to banggue lundiɓe ɓe kadi ɓuuri bonde to banggue lundiɓe ɓuuri bonde en jawkoɗa to Babacar Fall artude hen seeɗa e Babacar Fall ko jaydanko mo ganduɗa yimɓe foof e jeehi ha un moment donné enen mbawi wiide o wondani hay goto par ce que o waɗata tan ko analyse uji ɗi ganduɗa sa watti haqqille ko analyse uji baɗɗi fayida sen duttima caggal e fitinnaji men ɓenninoɗi hay menace moɓe mbaɗuno kamɓe galle mabɓe TFM et RFM haɓe jana wodi ko fuɗɗa duppede ɗon a yii ko haalno e Ousmane Sonko ko ngudi ni baɗɗi un peu dépassé mais ɗum hay saɗa waɗamo suivre a faman ɗumen makko des fois mbiyata koye laamu ngo woni des fois aussi mbiya koye lundi ɓe woni ɗon yimɓe wonduɓe e Ousmane Sonko ɓe partisan ji Ousmane Sonko foof mbi koye laamu ngo woni ñandere noon oɗo commentaire kadi yalti o haali ko min hay batte ala ko mbaɗmi hen reproché so wona to gayniri ɗo tan ene wawi jibde haqqillaji yimɓe seeɗa ɗi holko jofnirimo chid makko to banggue élection ngaji garoji ɗi wiide wonde vive les élections 2024 ɗon ko haala mawka ko ɗum woni ko ɗon ko haala mawko ko ɗum woni ko kalɗen ko woni tan ko jaydiyanke o wonko ganduɗa tan wona lowrema o ganduɗa wona lowrema ko gonga hande jaydiyanke poɗɗo no Babacar Fall ni ko jeeya koye jaydiyankoɓe mawɓe e nder leydi ndi kadi ko humpitiɓe kadi ko jangguɓe yaltuɓe kadi e école aji ɗi ganduɗa ko machallah donc wonko ganduɗa ko lowrema wonɗo ganduɗa kadi wona lowrema kadi an ko jangguɗa ko walla ko mbawɗa ko foof so tawi kadi a yaɓɓi ko ponnoɗa wadde ko tan ɗon sa renaki a seeli lawol ɗum foof adi ɗum ko jiɓodirde jiɓodira rôle ma o e politique rôle ma en tant que jaydiyanke jiɓodira ɗum e politique hay goto haɗaka wadde politique mais woni kamɓe dawriyankoɓe yoɓe sa jibidiri ɗum jaydiyankoɓe yo dokku koye mumen jaam kono kadi kamɓene kadi yoɓe dokku jaydiyankoɓe jaam vraiment jaydiyankoɓe kañumen hakkeji mumen yo horme ne jogui liberté haalde yo goppe kaala noon kadi ko poti haalde ko voilà ɓenɗen toɓɓere men wonde woni holɗum alhaali pelentuji Elage Bassar ko yonti e ɗeɗo karalle kese protection des données personnel ɗum ɗon kadi en jii hollitama wonde ɓen tambiɓe gueɗe ɗe kolliti wonde plaintuji kewɗi keɓama e ndeɗo mayirde hitandi firti ko ɗeɗo karalle kese yimɓeɓe nana kutoro ɗum kono hewɓe hen mbay kono yamni wonko mbawa wonko gandana kadi tawa kadi sahay sa naati hen kadi a wawa ɗum renande hoorema ko noon aɗa andi kañum ko CDP woni commission de protection des données personnelles ko kamɓe noon ɓayyini ɗeɗo balɗe o rapport mo ganduɗa ma ko ke semaine ke lebbi nayyi battidiɗe e 2023 ɗi tawama plainte uji kewɗi déposama toon e nder ɗum ɗo commissariat ji ɗi e policier ɗi foof holko saabi ɗin ɗon plainte uji ene mbaɗe déposé woni comme par exemple adama mi jooɗo ha ɓoy tan mi naate données ma personnel aɗa andi ko jeyanɗa hoore ma ko an jeyan hoore ma mais min mi ƴetta image ma joni mi waɗa ɗum publié
aɗa mi toñima sans pour autant mi namdoma autorisation a faami mi yawrane ɗum ɗon kadi mi ƴetta bom ko ɓuri sofde ma mi waɗ ɗum kadi publier ayi donc mi hayso tawi min komi ko gaddunomi koko pour ha cuuridiren ɗumini joni noon goɗɗum ɗum woni comme par exemple bon sosoɓe ɓayde diadiaɓe nen ɗum oppo diadiaɓe sosoɓe e liduɓe ay sosoɓe moppode wadde liduɓe camɓe ɓe woda ɗo poti a faami kañum menni wasde jogade haqqille yewtike potta e neɗɗo gonani suudu mum onon cuuri mais onon cuurima on cuurima kay Allah suudu mon eɓe cuuri koye mon kono ƴetta pota hoore ma a faami mofta joni min mi ara mi hawra hen mi yaltin ɗum mi waɗa ɗum publier ɗum woni caɗele goɗɗum ɗum woni nani en kalde waji goto o wiya wonde probléme o foof wona toon probléme o woni enen fotoɓe koye men hay an joni jooɗoɗa hoɗon pota hoore ma holɗo forgo yeeyi beele aɗa andi hoto forgo woni ina hawni a anda ko ɗum woni ndenka ka to a wawata andude ni hol feere nde mbatta walla holto natta kono kadi arde tan kadi naata e kaake janane kadi ɗon kadi ani hoore ma aɗa wawi créande ɗon hoore ma probléme ni Adama Diop a tongat tan de han kadi caméraman meɗen nan wiyami hojomaji ko ɗum toñangue mawde molnanade Allah ɗum wona hunde hande nadde e jaaha jiya kaake janande tan hay saɗa naata e suudu janande il faut kokka ya kon a jumurima entrée naata so wiyanima entrée mbasanade ɗum woni ko woni neɗɗagal ko malheureusement hande ɗum ɗon woni ko wodani Adama Diop Elage Bassa kadi jeehen e toɓɓere meɗen wattindide no mbirumi ni nane tan e gardini ndi hande neɗɗo wawa haalde tawa haalani haala CAN 2023 sikki ala eɗen gandi ko hande fuɗɗoto toon to Côte d'Ivoire tawi leydi men Sénégal kañum jeeya koye pool C ɓe jogori kamɓe fettude pottital mabɓe gadanal ko ñande altine so hawri e welede Allah tawi eɗen kawra hen e leydi Gambie ɗi ganduɗa ko hoddiɓe meɗen machallah holno jiiruɗa ɗum an pool C mo Sénégal woni o kadi e fottidde ene Gambie kadi ne wiye wonde Sénégal kañumen goni favori an beele ko ɗum jagguɗa e aɗa andi hanki mi haali ɗum mbimi wonde hande jamanu tonɗen ɗo ala équipe tokos kala équipe jaggu ɗum au sérieux min ñaguima équipe Sénégal naɓɓe rek yeɓe jaggu matchuji tati mabɓe ɗiɗi joguiɗi foof ko matchuji final ɗum tan yaltintaɓe henete soɓe jagguiri ɗum ko matchuji final tan vraiment ma mbaw fettude no hannirta ni et puis ɓe mbawa dañde hen fatten heddi ko noon wotaɓe jaw Gambie Gambie kam wotaɓe jaw ɗum ko hoddimi men gonga par ce que mi fuɗɗimi yiide image uji ɗum ko neɗɗo ko wiyete ko de à chaque fois te kadi ay football mbi hay bongo wanuji men ɗi paɗɗi footballori moƴƴi yoɓe ndeno Adama Diop Sénégal fotitta e match muɗum gaddano ko Gambie leydi ndi ganduɗa hoddini men kono kadi ina wiye Sénégal ko kañum woni favori e oɗon fannu an holko jagguɗa holko mbatta conseil ɓen Sénégal naaɓe eywa ko noon debbo Pula jarama en tout cas mbaɗaɓe ɓe conseillé wotoɓe nan gollon konngol favoritisme en ɗum ko Allah andi kadi hay équipe goo fotani yawede ɗon to kanto kamɓe fof wonko addi ɓe toon ɓe pinani tan ɓe gummi dow asman direct ɓe jeehi Côte d'Ivoire wonto ɓe ndewi e pré élimination ngaji ha élimination ngaji qualification ngaji direct ɓe jetti to ɓe jetti ɗo ko heddi ko jimmi tan gaynirde ɗo en e ndeɗo toɓɓe ko banggue Sénégal en teskima par rapport e o coupe d'Afrique ɓennuɗo ɗo ene ƴeftuɗen toon to Cameroun o no yimɓeɓe mbaduno ni henne ene teska ŋakkere ɗum ɗon no fewi guila ni to banggue supporteur uji ɗi par ce que 12e gayne woodi e en même temps Ale Casa Lebogi ɗum ɗon fof goto fof itta koppereje fédération sénégalaise itti koppereje goto fof hokki ɗum e hayni ɓeɗon toɓɓe journaliste uji banggue sport ANPS ɓen goto fof wonko hokka donc vraiment so rendinanoma fof wona kawral ɓuuri beele eɗen mbawa dentalde ko ɗum woni machallah donc ko wiide tan yo Allah hokku en mbawka ka ha mbawen kadi addude coupe o no mbaɗirnoɗen ɗum oɗo jawtuɗo ni wiide bandiraɓe tan Sénégal jeeya koye pool C tawi kawraten gonduɗen e oɗon pool C koye Gambie Cameroun wondude e Guinée tawi Sénégal kam so tawi ne wiye ko favori ne mbatten hakkillaji koye meɗen no fewi ganden wona wonde favori nde woni hebde ko poɗɗa hebde ko kadi ko leyɗele ɗe pottaten ɗe eɗen gandi Cameroun keptuno ɗen coupe o ko toon to mumen to ko toon keɓnoɗen ɗon kadi gutanan ɗon kono kadi ɓeɓe ɓe ganduɗa ne mbiye ko enen goni favori en mbattu hakkillaji no fewi Elage Bassa mbayno ɗen han kadi
hojomaaji wona hojomaaji kam ko majande tan majande dabbe tan baynodira nan kadi ko non min battindirtum tan ko walla ko baynirtum tan ko ñaaginaaɓe Allah Sénégal surtout yeɓe jaarde jam ɓe dañi kuɓo ɓe gartina parce que Sénégal e suhum min jogii yakar tan kuɓo so activité ma wood no jibini ko heewi ko ngannduɗa ma union des cœurs ngannduɗa ma mawɗo e ndeer leydi men Sénégal ko waɗɗe maɓɓe vraiment en cuhlani football jooɗo en cuhlani to sowona yeɓe jaɓinanno e bituji yoɓe naanu bituji tan football de bi tan naanude bi tan voilà ɗum ɗon yalla wallu baroɗe men Adama Diop ko ɗon tan minene gaynirami to Abbas gaynirɗo par ce que ko heen faya ñaagoɗen joomiraɓe nde o reftanten kadi e koyɗe ɗe ndewnaɗen ɗe ha gadduɗen kuɓo kadi rien n'est au hasard debbo pullo mi famnuma kam historiquement Côte d'Ivoire nawno coupe ɗo en 1992 taw Sénégal wanno organisé kamɓene ɓe mbaɗi organisé en jeehi garten gadden deuxiéme étoile men yo Allah won ballo ko ɗum woni ko ñaagoto ɗen enen kala enen fof tan ndenden duwoɗen wasata wooda no Allah waɗi ɗum noon bandiraɓe en gardama hen ha ɗo e yewtere men paamen pamminen nde ganduɗa hande kadi ko toɓɓere meɗen jeego ɓiire en jetti bandiraɓe en jettiɓe noon kamɓe ɓen wowɓe yebde Ayaw Piindi TV tengti e wattuɓe hakkillaji men e paamen pamminen en ji message uji ɗi kono kadi noddali ɗi e fof wasiyaji e wajuji fof machallah eɗen keɓa ko weltanadeɓe tan kono kadi kala ko wawi ɗo ferguitede yoɓe gandu wona ɗum wonno fandare nde en ñaguima hen yafuya wonno fandare nde ko kala ko mbawɗen ɗo famde e hakke famamuye meɗen pamminen ɓe kono kadi kala ko gadduɗen tawane en naate hakkillaji mabɓe ɗi kono kadi ne naate ɓerɗe mabɓe ɗe gasi en jetti Djiby Diengondude Abouba to banggue caméra o to banggue montage jettaten toon ko Doudou Kane ɗum noon Allah jarama on jarama aadi men e paamen pamminen so hawri e welede Allah ko yewtere wonde tawa kadi ko yontere fande ɗo e nden yo jaam wone men enen kala on jarama